Jam Allah hiire mon, weltaare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine ma, fedde heblo sukaaɓe Afrique, on mbeltanaama e kuuɓal. Abdoulaye Sarr, Mamadou Gali Ba, golle mon jooɗi peewi, ko noon ne kadi Saydou Abou Ba, golle ma peewi. En duttiima e yewtere men Foyre Ngenndi, nde heblandon ɗum musidɗo mon Lamine Ba Giɗo Pulaar. Banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe fulɓe, fulaaɓe lamɗam, on mbeltanaama no feewi e kuuɓal. En duttiima e yewtere men Foyre Ngenndi. Banndiraaɓe tedduɓe, hannde noon nannganten ko daari ñamlel ko joɓel. Ñalawma gooto e ñalawmaaji ñalɗi Allah ina keewi limotaako. Sagga heɓi gorko gooto, sagga jippaade ndaɗɗudi woni nattugol ngoraaku. Banndiraaɓe tedduɓe, gorko ko desɗo rewɓe tato sukaaɓe, te o jibidini e gooto e maɓɓe fof. Banndiraaɓe tedduɓe, nde sagga o juuti e makko, o renndini rewɓe ɓe fof, o haalani ɓe ko heɓtiimo ko. Ni woni, banndiraaɓe, o holli ɓe jonnde alanaa mo, ko jahoowo safroyaade haa ɗo dañi jam fof. Ɗum noon, haade ko noon, o waawaa happande ɓe nde o artata. Ɓayri ko noon ɗum sifori, o naamnii ɓe heen miijooji maɓɓe. Banndiraaɓe tedduɓe, kamɓe ɗiɗo fof, kamɓe rewɓe ɓe fof njaafoɗon. Kamɓe rewɓe ɓe fof, ɓe mbatti konngol ngol e jeewo. Jeewo heɓɓitii wi, nde aldaa e sagga nde, alaa ko kolluɗaa min, so wonaa jam e newaare. Ɗum noon, minen ne, min mbaawata tan ko muñande ma, cafroyɗaa haa ndañaa jam. Banndiraaɓe tedduɓe, ndeen gorko hebli, yuɓɓini jonnde maɓɓe, gila e ñaamdu maɓɓe e koltu maɓɓe fodde duuɓi 2, sabu jaaɗo anndaa nde artata. Banndiraaɓe, ni woni o fewji njooɓaari, o wayni moƴƴuɓe wuro, omo juuroyo. Ni woni, banndiraaɓe, wuro ngo fof renndi, seeti moƴƴere makko, ɓe nduwi yo Allah humtu haaju makko, waɗa jaanje. Banndiraaɓe tedduɓe, ni woni gorko o, o wakki sasa makko, o dawi. O ñalli yaade, haa naange dari e hoore, o ɗomɗi, sabu e on ɗon sahaa ko e ceeɗu ŋeeleelu wonano. Omo lemo, haa o sooyni ɓunndu, o fayi e mayru. Haa o ƴooga ndiyam ko yari. Ni woni, banndiraaɓe tedduɓe, o jolni baagal, o jumpi ngal, o safi. Boy yalti, wii mo yo Allah yoɓ ñamaande. Kono neɗɗo gonɗo nder o, woto yaltin ɗum nimsita. O joltini baagal makko, o safi, o ƴeeŋni kadi. O ƴeeŋni e baagal he ngol ɗo laawol ko waandu, ndu diwi, ndu dariɗa, ndu wii mo yo Allah yoɓ ñamaande, kono noon neɗɗo gonɗo nder o, woto yaltin nimsita. Ni woni ndu dogi, ndu sokki e buruure, woni e ladde. Gorko kadi moosi, wi e ɓernde mum, hol fof no boyi e waandu njoɓirtemi ñamandam. Bandiraɓe tedduɓe, o safi gongol, o yaltini mboddi, ndi laylayti, ndi heɓiɗa, ndi wimo yo Allah yoɓ ñamande. Kono neɗɗo gonɗo nder o, woto yaltinmo nimsita, ndi sokki e dundu. Bandiraɓe tedduɓe, gorko e ɗom ko mum joltini bagal safi, mbarodi tak taktiri yalti, ndi dariɗa, ndi wimo holko addinoɓe ɓe mbima. Gorko o wi ɓe kaali konnguɗi ɗiɗi. Goo, yo Allah yoɓ ñamande. Ɗiɗi, won ko woni to nder woyndu to, wiyete ko neɗɗo, woto mi yaltin ɗum mi nimsita. So mi yaltinani neɗɗo bandam, holmo jaltintumi? So ɗum ɓenni, ɗamini mi wawi yobdemi gollam ko neɗɗo, wona onon kullon ladde kon. Mbarodi ndi wimo, arnan ko ɓe kaali ko, so wona ɗum, ma ngat feɗendu ma picca. Min ne, mbeɗe wima yo Allah yoɓ ñamande. Bandiraɓe tedduɓe, mbarodi ulli e ladde. Ni woni, bandiraɓe, gorko joltini bagal, safi murlo koyel yalti. Hono neɗɗo. Ni woni, bandiraɓe, Abou Sem yalti fokkiti. O yeƴaki mo ni, saka wiyamo jarama. Gorko joltini bagal safi, ndiyam yari ha ɗum ɗiti, fokkiti jokkiɗal ngal mum. Bandiraɓe tedduɓe, fodde balɗe joyyi, o yettaki wuro. O tampi yaadu, o heyɗi, te kadi o yiyani wuro ngo. Ni woni o heɓi less lekki ɓuuɓki, omo fofto. Ɗoygol jaggi mo, o ɗaani, ha nangue ari e debi debinde, o ferti guite. Bandiraɓe, ɗo ferti guite ɗo, o yi boyi ina dari tan, ina ndaara mo. Boyo wi mo, "A heɓtini kam?" Gorko o wi, "Ala, mi heɓtinani ma." Boyo wi, "Ko min woni boy mo jaltinoɗa e nder woyndu. Mbeɗa andi ko umminma, sagga mo gonduɗa, te mbiɗa wawi safrudema mo joni joni. Fadam ɗo." Boy naati e ladde, addi toon kakoli leɗɗe, wi mo, "Moññu haa koko joni joni e ndiyam momoɗa. So Allah jaɓi, ma dañ jam." Ni woni, bandiraɓe, gorko o waɗi ko wiya ko dañi jam. O yeeƴi e boyo, o wima, "Jarama." Boy wimo, "Ala, woto yettam, ñamlel ko joɓel." Bandiraɓe tedduɓe, gorko o jokki ɗanngal mum. Boy jokki e murde murotoɗe mum. Gorko ene yaha e nder suto mawɗo ha baroɗe taktaki pirlimo ɗum. Bandiraɓe, ni woni baroɗe taktaki pirlimo, mawdi ndi dari ndaari mo, wi mo, "A heɓtini kam?" Gorko wi, "Ala." Ndi wi mo, "Ko min jaltinoɗa e woyndu, Ar njehen ɗo ɗo damɗa. Mbaala ha weeta. Mi duusma ha panduɗa wuro. So wona ɗum a songete. Gorko yetti e hoɗorde mbarodi. Ene jogori walde ɗon. Ne woni bandiraɓe tedduɓe, o yetti e hoɗorde mbarodi, o jippina. Lelani mbarodi ndi jaggi, lella addani mo. Ni woni bandiraɓe, gorko o hirsi lella ba, hutti, juuɗi, o waali ƴakkude. Nde wenno bandiraɓe tedduɓe, ndi namdimo hoore lawol makko, o humpitindi sagga mo wonduno, eno ɗacciri galle makko, eno boyi safriri mo. Ni woni bandiraɓe tedduɓe, mbarodi ndi wimo, ɗum noon, fadam ɗo, hami dañanma njoɓaari e ko nawtanɗa galle ma. Bandiraɓe tedduɓe, mbarodi ndi hippoyi e lawol ha Allah addi kurtungu ɓi lamɗo ina nawe to gorko mum. Mbarodi ndi laawi ɓe, wari hen ko heewi, wari ɓi lamɗo, mbarodi ndi itti kanŋe e cuɗaari ɓi lamɗo e yaadeɓe mum fof. E koltuji mumen fof, ndi addani gorko o, ndi duusi mo, haw soyni jubuli cuuɗi. Ni woni o waynodiri e mayre. Ni woni bandiraɓe, gorko o naati wuro, o namdi galle joom wuro ngo, o holla, o jippoyi ɗon. Ndeke bandiraɓe tedduɓe e bawɗe Allah, joom wuro ngo ko neɗɗo mo yaltino e woyndu o. Gorko o jottori ko so on heptinimo, ma o teddinmo ko ɓuri kullon ladde kon. Bandiraɓe, gorko o mbiɗen o jottori, so on ɗon heptinimo, ma teddinmo ko ɓuri kullon ladde kon teddinimo ko. Jatigi o salminimo salminago maayo ngo. Koɗo habrimo lawol mum, wonde ko julanke, te ina jogui ko yiɗi firlidde. Ni woni bandiraɓe tedduɓe, o yaltini kanŋe e kalis danejo mo hemno e mbarodi ndi, o holli jatigi makko. Ɗon bandiraɓe tedduɓe, ɗon e ɗon reedu jatigi makko ina seeko, ina ñooto, ha o yetti e lamɗo gonduɗo e sunu, yimɓe kurtungu, bajjo mum goto, waraɓe ɓe. Bandiraɓe tedduɓe, jatigi o wi, lamɗo, mi yiiti barɗo ɓiye e yaadiɓe mum. Ni woni lamɗo o ina lelino hafti. Holto woni? Ha mi waɗa mo ko ɓuri bonde e ko waɗi ɓesguji men ɗi ko. O wi, omo na gallam. Bandiraɓe tedduɓe, o wi omo na gallam. Ɗon e ɗon, kurkali pengal lamɗo, ndewe joom wuro, haa njetti e galle mum. Banndiraaɓe tedduɓe, ɓe kaɓɓi koɗo haa ɓiici, ɓe ngaddi e yeeso laamɗo. O marngila e lekki hakkunde galle haa tiiɗi keŋ, hade makko wareede. Banndiraaɓe tedduɓe, tawi lekki ki o marngilaaki, waandu ina dow makki. Nduun woni waandu ndu gorko o yaltinno to woyndu to. Ni woni, banndiraaɓe, gorko o wallina ɗoon. Nde yehi haa gaabi leyli, yimɓe leli, waandu jippi, ari e gorko he. Banndiraaɓe tedduɓe, ndu wii mo, "Ko miin woni waandu ndu ƴeeŋtinnoɗaa e woyndu. Njobdame ma noon, ko mami yaa jooni ladde, mi addoya mboddi ndi paabinoɗaa to woyndu to. Kayri ne, ndi yomma golle ma moƴƴe. Sabu so neɗɗo waawaa ñamlude ko moƴƴi, kam yo waaw yoɓde." Banndiraaɓe tedduɓe, waandu yehi, addoyi mboddi. Ni woni addi mboddi ndi haa e galle laamɗo. Mboddi ndi takki e gorko, ndi wii mo, "Mami soppoy jooni laamɗo, te to kam cammittaako. Ko barooje. Ɗum noon, so mi soppii mo, mami wii mo yo ar e ma, ko aan gooto waawi sammitde mo." On saanga, banndiraaɓe, mbiya safrata mo ko ngaandi joom wuro waɗde e leɗɗe he. Mboddi ndi totti mo kaakooli e leɗɗe, ndi ɓenni suudu laamɗo, ndi soppi laamɗo o. Banndiraaɓe tedduɓe, nde ndi soppi laamɗo, ndi turi e nofru mum. Ni woni ndi turi e nofru laamɗo he, ndi wi, ndi habri ɗum no sammitorto. Laamɗo o, nde soppanoo tan wulli, reenooɓe mum mbadde mum adda. Ni woni, banndiraaɓe, mbiɗen laamɗo o nde soppanoo tan wulli, reenooɓe mum mbadde muɗum adda. Ɓe ƴeewi, kono alaa ko ɓe njii. Ɓe naamni laamɗo ko ɗum woni. Laamɗo wii ɓe, "Ko mboddi soppimi. Keñoɗe, keñoɗe, ngaddanoyi kam sammitooɓe jooni jooni, gila mi maayaani." Banndiraaɓe tedduɓe, yimɓe ɓe cari, sammitooɓe arnooɓe fof ndonki. Gorko kaɓɓaaɗo o wii, "Miin mbiɗa waawi sammitde mo." Leelaani, gorko o haɓɓita. Ni woni o naati suudu laamɗo o, o yaltini basel makko, o wi, "Ah, lekki ki dey waddete ko e ngaandi joom wuro." Joom wuro o ina darino ɗoon tan, wi ina doga, tawi feraama, hoore daande ceerti. Ɓooytaani, hoore joom wuro fusa, ngaandi ndi jiibda e kaakooli leɗɗe ɗi mboddi ndi addanoo mo. O wi, "Jooni, njobdam e ma, ko sa selli, ko peccen laamanteeri ma. Mi nawa heen feccere, keddoɗaa feccere." Laamɗo o wi, "Mi jaɓi," sabu siftorde ko mboddi ndi wiinoo mo ko. So jamfiima, cafroowo o maayat. Gorko safri mo haa o selli. Ni woni, banndiraaɓe, laamɗo o fecci laamu mum. Gorko ƴetti geɗal mum, nelani galle mum, joƴƴini penngal mum. Ni woni, banndiraaɓe, ɓooytaani, laamɗo hawri e lajal, Gorko o rendini geɗe ɗiɗi ɗe fof, jotti e jappeere laamu. Koni tindol ñamlel ko joɓel gasire. Bandiraɓe tedduɓe, ngaren e Darul Nafige. Meeɗi wadde gooto e yontaji ɓoyɗi, gila yimɓe ina ndahe, ina jeeye e jeereji windere. Galo, joom pinal e hakkille, o soodi sukaaɓe worɓe e rewɓe heewɓe. Bandiraɓe, mbiɗen o soodi sukaaɓe worɓe e rewɓe heewɓe. Ɓe o soodi fof, o wattat e ɓesngu makko. Galle o ko leegal e wuro, hakke no foti mawnude e heewde yimɓe. Ɓe o soodi fof, o wonda e mumen fodde hitaande, omo ƴeewtindo jikkuuji mumen. Bandiraɓe tedduɓe, ni woni nde o fuɗɗo sarde ɓe e nder galleji makko. Tawa gooto fof o andi to jikku mum yaari. O teski suka gorko gooto ina e nder sukaaɓe ɓe, ko suka belɗo yiide. Jiiɗo mo fof yiɗan mo. Kadi omo ƴoƴi ƴoyre ɓurtunde, kono ko saskinoowo bonɗo. Bandiraɓe tedduɓe, ko kulɗo reedu haa ɓurti. Sukaaɓe ɓe fof mbaawi mo. Kono o ñallata ko rendinde sukaaɓe ɓe, woni sukaaɓe ɓe wondi ɓe. Nden ɓooyi, o watti rendinde yimɓe galle ɓe haa ɓe kaɓa, ɓe piyondira. Te nde haala ka rewa fof, yaha arta, artata koye dow hoore suka gorko o. Ni woni bandiraɓe connoɗo mo felliti yeyde mo gila o bonnani galle mum. O fini subaka goto o reggini suka gorko o, omo yeeyoya ɗum. Kala jiiɗo suka o yiɗa ɗum, ni woni yiɗa sodde mo. Bandiraɓe tedduɓe, mbiɗen kala jiiɗo suka o yiɗa sodde mo, kala jeytiɗo suka o, kanko jeeyowo o wiya, o wiya ɗum suka o dey ella mum ko gooto. Omo yooɗi no njiiruɗon mo ni, omo moƴƴi, omo waawi golle, alaa fof ko hori. Kono ko naafige bonɗo, ko ɗum waɗi mboɗo yeeya mo. Bandiraɓe tedduɓe, so jikku naafige o haalama tan, jeytinoɗo o hulta sodde mo, ɓe ɓenna. Jeytiɗo mo fof, so haalanama jikku makko tan, hulta sodde. Bandiraɓe tedduɓe, ni woni ha o ari e lamɗo goto, ɓesɗo galo canjo laamu, on yeyti suka o. Jeeyowo o wi, "Mami haalane, ella mo jiimi e makko, ha ko saabi pellinmi yeydam. Ella makko ko goto, ko naafige bonɗo, ala fof ɗo ronki nadde." Ko on ɗon ella waɗi mbiɗa yeeyamo. Ko naafige bonɗo, ala fof ɗo ronki nadde. Lamɗo jiɗɗo sodde o wimo, "Min naafige ala ko wawi am. So aɗa yeeyamo tan, yeeyam mi sooda." Ni woni o yeeyi on suko o, on soodi. Ni woni bandiraɓe, o yeeyi mo. Ni woni lamɗo o soodi suko gorko o. Suko gorko o woni nder galle nde wonata balɗe ɗiɗi, tawi o wowi galle o fof ha wayno ko ɗo no jibinani. Lamɗo o yiɗi mo, woni yiɗi suko gorko o gille ɓurtuɗe. Galle o fof rendi kadi yiɗi mo. Kono bandiraɓe tedduɓe, jikku woɗɗata jomum. So neɗɗo ina naata wuro, jikku mum wiyata ɗum, "Ko mbiɗa fanma ɗa, sa leeli mi abbuma, woni mi tawma toon." Ni woni bandiraɓe, nde o yontinta e galle he, tawi o andi no ɓe koɗiri. O watti nadde e nder cuuɗi he, o andi haɓɓe e welduɓe fof. O andi kadi ko suuɗi e nder galle he e ko feeñi fof. Nde timmata lewru, tawi o wonti cirlidiɗo maɓɓe, hay lamɗo o, o wonti cirlidiɗo mum. Ala ko haali rewɓe mum e ɓiɓɓe mum. Bandiraɓe tedduɓe, o sihlini kadi debbo jeewo. Ha o andi jikku mum. Waɗi saha goto o ari, o wi, "Goggo am, an dey kam mi yiyata. Kaw ina naata suudu ma. Jiyanmi tan ko omo naata suudu gorgol kaari e gorgol kaari en. Ma toon beldani." Woni bandiraɓe tedduɓe, debbo jeewo wi, "E ɓinguelam, kaw ma ko goppuɗomi ɗi duuɓi fof." Ɓe jewti ha juuti, yewtere nde luggiɗi, suko wi, "Min noon, wonko kalifa am gadano jangguinnomi, nde wonno omo horsinimi, ala ko serndi min so wona mayde." Sa yi mi yalti galle makko tan, ko donɗomi o, yeeyoyimi ga, nde wonno omo yiɗa e galle he no feewi, suko gorko o woni e woykinade. Ni woni bandiraɓe, debbo o ina muññitamo ha o deƴƴi. Suko o wi, "Wonko jangguinnomi, sen mbaɗi ɗum kaw wonta wal so wona e ndu." Sen mbaɗi ɗum, kaaw wonta waal, so wona e ndu, o wonta waalde e suudu wondu, ko wona e ndu. Te o wonta kadi yidde debbo goɗɗo, ko wona aan goggoy. Bandiraɓe tedduɓe, ni woni debbo jeewo wimo, "Ɓinguelam, sabu Allah wallam, so ɗum waɗi, mami soode, mi rimɗinma." Suko gorko o wi jaɓi, ma wallum. Kono yo addu leeɓel nafki joom galle o. Ko ngol leeɓol waɗete piɓol he, te ngol taƴirte ko laaɓi belki. Bandiraɓe tedduɓe, debbo o watti welnitade gorko mum, beele ma on rutto e suudu makko he. Ni woni kanko debbo o, o tubani joom galle makko, o yafnimo kala ko ɓenni, o ɗaɓɓi yo on rutto e suudu makko, on jaɓi. Bandiraɓe tedduɓe, ni woni mbiɗen o ɗaɓɓi yo on rutto e suudu makko, ni woni on jaɓi, woni gorko o jaɓi. Naafigo o kadi yehi to lamɗo to, woni yehi to kalifa mum to, o ñumbanimo. O ñumbani on feere nde o yii, nde o yiiti jeewo ina jogori wadde. O wi on, o nani ina haala wonde accat ha lelo ɗon. O waɗa laaɓi, o duugoma, o taƴa, o taƴa. Suko o wi, o taƴa, o taƴa, o warma. Ko ɗum tan ɓumnata ɓernde makko e ma. Ɗum noon, ka woyam, ma ndentoɗa no feewi. Gorko ne gonɗini ko haali ko, ndeysaan yejjiti ko naafigue sonno. Bandiraɓe tedduɓe, nden lelɗe jonti tan, gorko yeehi leloyi suudu jeewo. Nden ɓe puɗɗima ɗanade tan, debbo o sorni jungo, ina moytamo, ina ndaara tajji leeɓi ɗi. Ndeke gorko ɗanaki. Nden o wi yo hestan on jikki laaɓi ki e jungo makko fof. Tan harli jungo ngo, hefti laaɓi ki tan, ñiɓi debbo e ɓernde. Debbo o maayi. Ni woni o wari ɗum, o wi yo ubboye e nder jammago he, tawi naafigo o kadi doggi. Yehi to bandum gorko debbo o, on ne kañum ne ko lamɗo on ɗon diwan fof. Suko haalanimo wonde gorko o wari bandi ko debbo. O haali kala no bonirta, o rendini, o jiiɓi. Omo yalta galle tan, ha gullotoɗo ari e mabɓe, ina haalana ɓe wonde debbo o maayi e jammago he. So ɓe mbaawi, yo ɓe ngare jammago he, ɓe kawra wirwirde he. woni o wi, so ɓe mbaawi, yo ɓe ngare jammaagu he, ɓe kawra e wirwirnde he. On laamɗo ne, nde ari tan, ardi koye penngal konu. Maayɗo o ina yottine e genaale tan, haa penngal konu yotti. Keyniraaɗo o, nde yotti tan, wi ko ma ƴeewa ko wari banndum debbo. Laamɗo goɗɗo o wi, kasanka debbo mum uddittaaki. Banndiraaɓe tedduɓe, ɓe pooɗondiri, ni woni ɓe pooɗondiri gooski ki tan, silmeeje mbaafta, hare huɓɓi e genaale. Yimɓe wuro e watulaaɓe e ɓiɓɓe laamɗo, ɓe o dañji e rewɓe woɗɓe ɓe, ɓe nanngondiri e penngal koreeji debbo. Ni woni ɓe nanngondiri e penngal koreeji debbo baraaɗo, ɓe kaɓi haa penngal konu fooli ɓe. Ni woni udditi kasanka, tawi debbo o ko baraaɗo. Ɓe ndondi gooski ki, ɓe paari wuro. Ɓe noddi gorol debbo o fof, ɓe kolli ɗum no gorko mum wardi ɗum e ŋaña ŋañalde. Ni woni, banndiraaɓe, ɓe kabri ɗumen no gorko o wardi debbo e ŋaña ŋañalde. Jooni, alay sago, ɓe nannga hakke ƴiiƴam neɗɗo maɓɓe. Ni woni hareeji ngummi hakkunde leƴƴi ɗi ɗiɗi, ɗi mbarondiri haa ɗi ɗesi gasde. Naafige ina rommini, ina deƴƴi, elle alaa ko waɗi. Leƴƴi ɗi fof, banndiraaɓe, ina ɓeydo tan ñaññude e hare he, ina mbarondira. Haa galleeji laamu ɗi fof mboni, sagataaɓe fof mbara, jawɗeele fof mboni haa laaɓi cer. Caggal ɗum, oya kalifa, woni kalifa gadano jeynooɗo suka naafige o. O nani hare nde, o anndi ɗum ɗo wona meere, ko suka naafige o huɓɓi hare e ngol ɗo leñol walla ɗiɗo leƴƴi. Ni woni, banndiraaɓe, o ummi toon, o ari, o naamni sababuuji hare nde ngam moƴƴitinde hakkunde maɓɓe. Ni woni, kanko kalifa gadano o, omo doga heen koyɗe moƴƴe. O ari haa o anndi ko suka mo yeynoo o tigi huɓɓi hare e hakkunde maɓɓe, woni kañum tigi huɓɓi hare nde. O ne hoore mum qirli ko kañum renndini ɓe. Banndiraaɓe tedduɓe, laamɗo coonnoɗo mo siftori ko haalno tuma nde o soodata mo nde. O siftori kadi ko haalduno e kalifa makko gadano. O siftori kadi ko naafige o haalannoo mo jamma ñande o jogori warde debbo makko o. O wi, safaara naafige ko wareede e weeñeede hakkunde yimɓe. Ni woni, on ñaawa. Banndiraaɓe, o ñaawi suka o warngo, ɓe mbari mo, kanko naafige o. Banndiraaɓe tedduɓe, ko ni woni leƴƴi ɗi nganndi ko adduno hare nde, ɓe mbelditi caggal nde pittaali keewɗi mboni. Banndiraaɓe, ko woni ko naafigaagal boni.